alhamdulillahi rabbil alamin. musidal men julɓe on gaccat hakke sago Allah sagoji men hemdade jondede min gonɗo e nder mum taniraɓe alhaji Jalisana Seydi min Moussa Bambaɗo mbaɗo jaggi e daaɗe ñañeji dono Habibatu Seydi e Korka Balde mboɗo wondi e miñiragel am denɗiragel am ombo jagganin e daaɗe kolli Fuladu hoddundu nan toon joni jondu ondu hacca Pulaar min garti e émission ji amen e nder fedde yiɗɗe Alhaji Jalisana Seydi e nder ñalngu samedi balɗe 25 lewru décembre hitande guluje 2021 en jetti Allah e nelaɗo muɗum e sekana Amati Jarabi Allahu antum en jetti jinnaɓe sabu kala ko neɗɗo waɗannoga aduna eɗo foti yettude Allah e nelaɗo fawta hen jinnaɓe mum e nder fedde yiɗɓe Alhaji Jalisana jamaroɓe worɓe e rewɓe fof ɓe beltinorama e oɗo morso e nder émission ji meɗen haɗi garan e kelifa dental jinnaɗo amen on woni Alhaji Aliou Sana Seydi Allahumma amin ŋeño barkinirɗo e ŋeñagu jaɓanaɗo e ŋeñagu tedduɗo e ŋeñagu ko ɓiɓɓe makko e waɗiraɓe mon wonko jooɗi e jonde min Moussa Bambaɗo mbiɗo halda e jamaroɓe fedde yiɗɓe Alhaji Jalisana Seydi ɗum ɗo fof iwi ko e jungo Aliou Sana Seydi mbeɗen jetta Allah mbiɗen jettamo Bambaɗo haɗi garan e nene dental jambar debbo kelengana debbo noddirteɗo Ajaratu Jiddere Balde joɗiɗo e nder leydi France debbo ñawduɗo maneji kumtuɗo haajuji kañum mbiyatmi pulla debbo danejo mbo arsikaji daneji ɗo noddi ko Alaji Sow kañum mbiyatmi Alhaji mbo Allah haaja
ko nyawdu moneji jinganɗo leñol mum jinganɗo pulago jinganɗo suudu jalisana o soodi galleji o mahi hakkunde terasuji e etasuji o soodi otoji ɗum ko golle alhaji Sow e nder saram adunari fuɗɗandema Afrique Europe ɗo teppere makko yaɓɓani ɗum heewani ko gorko jiiliɗo sanne se ɗum ɓenni bambaɗo ɗo noddi ko Mamsatou Diallo kañum mbi'anmi kelgana debbo tawɗo gandal waliw Allah beso ngari belɗo ƴiƴam haɗi garen e giɗo makko noddirteɗo Ansata Mbaalo ɗum min mbiyata gandal laarani suka jaygol ala suka barke ala suka barke darani o ko debbo o ko gorko wela fof Allah waɗata kañum Ansata Mbaalo kañum mbi'ami ceernagal waliyaɓe ceerno tikka Allah tikka ceerno haaɓe Allah jinga laaɓaɗo golle mum mo gandal makko ala jeddi si wona ɗum ɗo noddi ko Ammayi Seydi e Ibrahima Tombong jooɗi e nder leydi Espagne haɗi garen e sana cukalel garen e deuxiéme sana ɗon e sare dansa jooɗani en e nder leyɗe tubakoɓe woɗɗeɓe garen e ceerno on woni ceerno Hoggo Mbaalo ñaagotoɗo Allah Allah jaɓa mbo lisikar makko ala jeddi mbo condi makko ala jeddi hakkunde condi e leɗɗe e ayeji Qur'ana sanne ɗum ɗon ala jeddi e nder ceerno Hoggo Mbaalo kala ko o wawi ma wiide selli
golle mawde jawbanno si en ngari e golle Ibrahima Tombong ngaran e golle Adama Tombong moƴƴuɓe e nder Dongoro ngaran e gorko pullo on woni Ceerno Amadou ami jooɗo ami waalo amtata ko golle san bambaɗo ƴeewen morso goɗɗo sabu en mbaɗino ɗo morso tawi o ƴelli minitaji